85. Haray yo Allahu tabaraka wa taala nafiren. En aray e riwaya on. الحديث 35 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. Oɗo woni riwaya on, bi mana ƴiyal hadis on, nassu on no wi'irten nun, ɓaleyri ndin. الحديث 35، hadis 35 on. O wi'uɗen Aarabu kamɓe, si ɓe jantaade numéro, ko toso ko on ɓe attorta, si ɓe adda njano on. Sina hakkunde 10 e 20. Ko ɓenta ko 11. Enen wi'a 11. Kamɓe ko goo on ɓe addoto jantaade si ɓe adda 10 on. Gila ka 10 haa ka haaɗoyi, kamɓe ko chiffre toso ko on ɓe attorta. On tuma non ɓe adda chiffre njano on haa hewtoya ka 100. Hadis 35 an Abi Hurayrata, firo ngon ko nin ardiri, e gama e Abu Hurayra. Abu Hurayra en wi'i wonde o Abdurrahman o wiyete, nde ɗo inde Abu Hurayrata, ko jammoore. Abu Hurayra, bi nisbati al-mu'arrikhin, karamokooɓe siyaruuji ɗin, siyaru rijal, ɓe anndini en wonde Abu Hurayra, innde makko nden ko Abdurrahman. Ben makko ko Sakhru wiyetee. Ɗum woni mo wiyee Abdurrahman ibnu Sakhri. Ɗum ɗo ɓuri lorlude e riwayaaji arɗi ɗin fii innde makko, sinaa ɗum konnguɗi telere 25 no ari ka karamokooɓe siyaruuji ɗin, siyaru rijal, fii no o wiyetee. Kono nde ɗo innde ɓuri lollude. Kanko Abu Hurayra ko jeyaaɗo e leydi Yemen, dawsuyankeejo Yemen. Kanko woni aksaru sahabati riwayatan. Kanko ɓuri sahaba fow fillaade hadiise Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Mo filli 3500, mo filli 5374 hadis. 5374 hadis Nelaaɗo woni ko filli kanko Abu Hurayra. Qala, o maaki, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah ɓe jam e kisi woni e mum no maaki, "La tahasadu. La tahasadu." O ngeli Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kala nde innde maɓɓe janta, ko du'anagol ɓe. Baraaji moolanaaɗi no e nder du'anagol ɓe ngol. Kambaaji heewuɗi no ari e baŋŋe nanugol innde maɓɓe no jantee, ronka ɓe du'aneede. Ɗum no woni innde maɓɓe nden jantora isman aw damiran. Woni ko innde nden ɓe jantora, maa ko damir maɓɓe. Masalan, goɗɗo wi'a huwa, tawa ko faandi ko annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, haray ɗon ko ya du'ano ɓe. Itti e sikke so jantorike ɓe innde Muhammadu, Ahmadu, Mustafa, Mahmud, e ko waywa muɗum. Haray ɗon ko ya juulu e maɓɓe, sinaa ɗum targhumu anfuka, kinal maa ngal rukoto yawmal qiyama. Ɓe maaki, "Man salla alayya marratan, sallallahu alayhi biha ashara." Mo juuli e an laawol gootol, Allah juulira e makko sabu juulugol e an laawol gootol ngol laabi 10. Idan, si en nanii fii maɓɓe no wowle, ko yo wattu ɗon salaatu on. As-salatu ala nabi, ko wano mawɓe maakirani en ɗo nde ñande ka bayana, ko dewal yiɗangal, teddungal, mawnungal baraaji ka Allah. Nelaaɗo ɓe jam e kisi woni e mum maaki, sallallahu alayhi wa sallam, no firee ka Pular, yo jam e kisiyee wonu e maɓɓe, yo moƴƴere e heewunde juuro e maɓɓe, fow ko gootum. La tahasadu, ɓe maaki wota on haasondir. Kono fahin si en wi'i wota en haasondir, haray ko Arabuure nden ɓolɗinɗen seeɗa, haray artaari ka Pular artande timmunde. Bi maana wota on añindiran. Wala tahasadu, wota on añindiran gañaneendi. Goo, wala tanajashu, ɓe maaki wota on ballondir. Wota on ballondir. En yi'ay yeeso ka jooni, Cheikh Fawzan ka Al-Minhatu Rabbaniya fi Sharhi Al-Arba'in An-Nawawiya, hiɓe firi konnguɗi ɗin, laɓɓini ɗi. Ɓe maaki ɗiɗi, wala tanajashu. Ɓe maaki tati, wala tabaghadu, wota on añindir. No Pullo wi'irta non, wota on konnondir. Na woni tati, ɓe maaki wala tadabaru, wota on huccindiran. Bi maana, wota gooto e mon ittu haqqil e julɗo ɗimmo mum on. Maana wota on huccindiran. Wota wonu oya neɗɗo wi'oowo min mi haajaaka e gooto, ta gooto haaje yan. Ɗum woni wala tadabaru. Ɓe maaki jowi, wala yabi ba'dukum ala bay'i ba'din. Wota goɗɗo e mon yeeyu e dow geyngu oya. Ta gooto yeeyu e hoore geyngu ɗimmo mum. Ɓe maaki jeegaɓun ɗum, wa kunu ibadallahi ikhwana. Wone jiyaaɓe Allah siɓɓe. Wone jiyaaɓe Allah siɓɓe. Ɓe dari ɗon haɗooje jowi, yamiroore wootere. Ɗum ɗo holli en wonde ka Islam, accugol haɗooje ɗen ɓuri waɗɗaade waɗugol yamiraaɗi ɗin. Accugol haɗooje ɗen tindini doole ɗoftaare diini waɗugol yamiraaɗi ɗin. Jooni jonne misal, neɗɗo o juulay, o jeenay. O jeenay, o juulay. O hooray, o wujjay. Himo waɗde ko Allah yiɗi yarli, himo waɗde ko Allah añi haɗi. Duumagol makko e kon ko Allah haɗi ɗon no tindini wonde o alaa ka jaɓaneede ko ko woni waɗde ɗaa. Si tawi non kadi o accii nguya on, o accii jeeno ngon, kono o juulaali, o hooraali kadi, ko o acci kon kadi nafay mo? Nafataa mo. Addiinu kulluhu if'al watruk. Diina kan fof ko waɗu e accu. Amrun wa nahyun. Ko if'al watruk. Waɗu ɗum ɗo, accu ɗum ɗo, ko ɗum wiyetee diina. Kulol Allah ko ɗum, ko fi'lul ma'murat wa tarkul manhiyat. Ko waɗugol yamiraaɗi ɗin e accugol haɗaaɗi ɗin. Mo waɗi yamiraaɗi ɗin, o accaali haɗaaɗi ɗin, ɗin haɗaaɗi ɗi o woni e mum ñaamay yamiraaɗi ɗi o woni waɗde ɗin. Si tawii kadi o accii haɗaaɗi ɗin, o huuwaali yamiraaɗi ɗin, ɗin ɗon kadi ɗi bonnanay mo jooni kon ko o accii haɗaaɗi ɗin kon nafoytaa mo. Diina kan ka fow e makka ko waɗu e accu. Ko ɗum waɗi accinoowo ma ko giɗo ma, yamiroowo ma ko giɗo ma. Hawtindirɗo hakkunde ɗii ɗiɗi, yamir ma, haɗu ma, o ɓuri wonde giɗo ma. Ɓe maaki, al muslimu akhul muslim, julɗo ko siɗɗo julɗo. Jooni ɓe jonude résultat ɗi to, si a accii ɗiya jeego, ɗiya jowi, a waɗii nde yamiroore jeegaɓere ɗo e hadiis on, haray hannde kadi si on waawii wawde nin onon julɓe ɓen, on taway ko musiɓɓe jaka. Al muslimu akhul muslim, julɗo ko siɗɗo julɗo. Seedee non julɗo ko siɗɗo julɗo, ka Islaamu la yazlimuhu, julɗo tooñataa julɗo. Al haa'u damirun ya'udu ila al muslimi thani fil hadis. Al muslimu akhul muslim. Al muslimul mudafu ilayhi, oɗa ɗimmo on, masaaɗo ley on, ko kanko ƴetti damir on ɗo hu on. La yazlimuhu, oɗa julɗo tooñataa oɗa julɗo. Goo. Wala yakhzulhu, o woppataa mo kadi. Ko ɗum woni woppugol mo, o accidataa mo e hoore makko. Hannde woɓɓe no woodi wi'ooɓe min ko maapini lan ko hoore am. Sonkataa ka kawtal ɓe faabo. Ɓe ɓannataa ñaametee, ɓe tefa si kawtal maɓɓe ñaami. Ɓe heɓataa ndiyam, ɓe maapo si kawtal maɓɓe heɓi. Ɓaluri sa yeetike ɓe wonde ko ko marɗaa ɗo kawtal maa alaa, ɓe naa ɗo ko saare ni nani. Kamɓe kadi yo ɓe eto. Ɗum woni o accidii mo e hoore makko. Ko ɗum wiyetee woppugol. La yakhzulhu, o woppataa mo, wala yakdhibuhu, o fenantaa mo kadi ma o fena e dow makko. O fenataa e makko. Julɗo fenataa e hoore julɗo. Wala yahqiruhu, o jaasintaa mo kadi. No pular ngal wi'irta non, o ittataa bote e makko. Julɗo ittataa bote e julɗo. Maanaa julɗo jaasintaa julɗo. Wano wi'ugol julɗo ɗimmo mum kun, e ngel, e ngil. Ɗum haanaa. Sa wi'i julɗo ngel, a jaasinii mo. Sa wi'i mo ngil, a kaaninii mo. Ɗi ɗiɗi kala, ɗi wowlantaake julɗo. Ana julɗo jaasintaa julɗo. Ɓe maaki, "Attaqwa haahuna." Ɓe maaki, "Kulol Allah ngol ko ɗo." Wa yushiru ila sadrihi salasa marratin, hiɓe sappo ɓernde maɓɓe nden laabi tati. O hadis, karamokooɓe goo wi'i, "Wa yushiru ila sadrihi salasa marratin, hadha qawlu rawi." O rawi on yewti ɗum ɗo. Wonaa e ƴiyal hadis on jeyaa. Karamokooɓe goo wi'i, ko ko Nelaaɗo golli kon e nder yewtugol ngol ardori e ƴiyal hadise on. Wa yushiru ila sadrihi, ɓe sappo ɓernde maɓɓe nden, salasa marratin, laabi tati. Ɓe maaka, "Attaqwa huna, ha huna. Attaqwa ha huna. Attaqwa ha huna." Kulol Allah ko ɗo, ko ɗo, ko ɗo. Wa yushiru ila sadrihi, ɓe sappo ɓernde maɓɓe nden. Ɓe maana kulol Allah na doleke. Kulol Allah na titre. Kulol Allah wonaa jaahu, wonaa dambe. Kulol Allah ko golle ɓernde. On tuma ɓe maaki, "Bi hasbi mri'in," yonii neɗɗo, "mina sharri," bone, "an yahqira akhahul muslim," nde o jaasinta siɗɗo makko julɗo. Yonii julɗo nambara ka Allah, nde o ƴettata hunduko makko, o jaasina julɗo musiɗɗo makko. Kullul muslimi alal muslim, kala julɗo e dow julɗo, haramun, hino harmi, damuhu, ƴiiƴam makko ɗan, wa maaluhu, e jawdi makko ndin, wa irduhu, e dambe makko ɗen. Jawdi julɗo no harmani julɗo, sinaa bi tibi nafs, hara o okke ko laaɓi pos. Ko ɗum Ceerno wiyata ka Akhdari, "Wa aklu amwali nnas bi gayri tibi nafs." Nde ñaamata jawdi ndin, hara on tigi welaaka o okkaama, maanaa kolmbaa mo, arnakaa mo. Non woniri ƴiiƴam makko ɗan kadi, piigol mo, barmingol mo, maa wara mo. Non woniri dambe makko ɗen. Dambe makko ɗen ko personnalité makko on. Wano luttitugol mo ka galle makko. Kala mo yanɗaa e ɓeyngu mun, a jaasinii gorko on. Kala mo murtinɗaa ɓiɗɗo mun, a yuwii mo dambe ɗen. Kala mo naaduɗaa fattu e galle mun, a hoynii ɗen dambe ɗon. E ko waywa muɗum. Ɗiɗo fuu ko piiji harmuɗi, rawahu Muslim, Imam Muslim filli hadis on. So en natti hadis on laawol, al hadisul khamisu wa salasun, hadis 35ɓo on, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, e gama e Abu Huraira, qala, ɓe maaki, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo ɓe jam e kisi woni e mun no maaki, "La tahasadu," wota on haasondir, ɗum woni wota on añindiran. On anndi alhasadu wal bughdu no serti. Alhasadu ko añangol goɗɗo moƴƴere, ngañaneende. Al bughdu ko añugol mo kanko tigi. Añugol mo kanko tigi. Wala tahasadu, wota on añindiran. Wala tanajashu, wota on ballondir. Sakkagol on tigi fii wota moƴƴere makko hewtu mo. Wala tabaghadu, wota on añindir, wota on konnondir. Wala tadabaru, wota on huccindiran. Kalimatu tadabaru ko asluhu ad-dubur. Wa yuwalluna ad-dubur. Maana ɓaawo, ta jonnu julɗo ɗimmo ma ɓaawo. Ɗo anndi no woodi yimɓe, a aray sorta soɓe feewa e makko, o hucca to, o itta bote e ma. Fii mo ɓurma jawdi, ma mo ɓurma ganndal, ma mo ɓurma jaahu ka société. Mi faami? Fii mo wiyeede excellence, ma honorable, si ari a tuggii mo haala, aray mo itti bote e maaɗa. Wala tadabaru, wota on waɗu ɗum. Ɓe maaki, "Wala yabi ba'dukum ala bay'i ba'din." Wota yoga e mon yeeyu e dow ngeygu yoga. Bi maana siɗɗo ma no yeeyude, ara pottina soodoowo on, naɓa mo an yeeyaa mo. Ma ukkoɗaa ɗon fii yaa hettu soodoowo on, o soodanoye an. O hadis ɗo non mo huuɓiti hay ka dewle. No woodi ka Nelaaɗo maaki, wota goɗɗo e mon ƴamu e hoore ƴamal musiɗɗo muuɗum. Si ɓe waynondiri, naatu ƴama, si ɓe fottaari. Si ɓe waynondiri, ɓe fottaari, noddu mo yeeyaa mo. Kono fanni ɓe waynondiraali, ta ukko. On tuma ɓe maaki, "Wa kunu ibadallahi ikhwanan", wone jiyaaɓe Allah musiɓɓe. "Al muslimu akhul muslim", julɗo ko siɗɗo julɗo. Enen si tawi en jaɓindirani siɗɗo yaagal tigi, en lorrindiray. Si mo bee men no jaɓi, ɓay pellet, ɓe jaɓuɗaa ɓen fof ko siɓɓe ma, ara yiɗaa bone hewta ɓe ka. Yo non si enen julɓe fof en jaɓindirani ko en musiɓɓe, hay gooto lorrataa oya. Ko ɗon en lan woni. Ɓe maaki, "La yazlimuhu", julɗo on tooñataa julɗo on. "La yazlimuhu", ay al muslimu al awwal, al muslimu al mudaf, la yazlimu al mudaf ilayhi. Sabu ko muslimji ɗiɗo, muslimɓe ɗiɗo ari e nder hadis on. Al muslimu al marfu bi damma, wal muslim al makhfud bi kasra. O mo tural ɗa lorrataa o mo poccal leywal, bi maana julɗo lorrataa julɗo on. Wala yakhzulhu, o woppataa mo, woni o accidataa mo e hoore makko e dolle ɗe rondi. Wala yakzibhu, o fennataa mo, ma o fenana mo. O fenay dow makko. Wala yahqirhu, o jaasintaa mo, bi maana o ittataa bote e makko. On tuma ɓe maaki, "Attaqwa hahuna", kulol Allah ngol ko ɗo, wa yushiru ila sadrihi salasa marratin, hiɓe sappo ɓernde maɓɓe nde laaɓi tati. Ɓe maaki, "Bi hasbi mri'in", yoni neɗɗanke, yoni neɗɗo mina sharri bone, an yahqira akhahul muslim, nde o jaasinta julɗo siɗɗo makko. Kullul muslimi alal muslim, julɗo fuu e dow julɗo on, haramun, no harmi, damuhu, ƴiiƴam makko ɗan, wa maluhu, e jawdi makko ni, wa irduhu, e dambe makko ɗen. Rawahu Muslim. أنا أريد أن نلج شوية في هذا الشرح، كتاب نفيس جدا للعلامة شيخ الإسلام فوزان، كتاب يسمى بالمنحة الربانية. Nde deftere maɓɓe no laba ha wiyeteende المنحة الربانية في شرح الأربعين النووية. Ɓe maaki, "هذا حديث جامع للأخلاق." Oɗo hadis, ɗum ɗon alaa ka defte mon tun. Lakin istami'u, heɗite moƴƴa nafitoron, nafitoren. Ɓe maaki, "هذا حديث", oɗo ko hadise ni, "جامع للأخلاق التي تكون بين المسلمين." O hadise ni mooɓuɗo, o mooɓande ɗin jikkuuji haanuɗi wonde hakkunde julɓe ɓen. "فإن الإسلام جاء بالحث على التآخي في الله عز وجل." Islaamu ardi e rerɗingol julɓe ɓen e dow neene gootoyaagal. Islaamu no rerɗini fii yo julɓe wonu siɓɓe ka. On yi'ataa ka Islaamu suusini lancuru. On yi'ataa ka Islaamu encourage bonnugol neene gootoyaagal hakkunde julɓe. Islaamu kañum yangi mum kin fof ko fii yo tageefo ngon mooɓo. Allah tabaraka wa taala no wi'a ka Alqur'aana, "قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم." Ne? Ndaare, Allah wi ɓaawo Alyahudaaɓe Madina ɓe wi, "Muhammad, ene diina ma kan no waawi en waɗde aaden gooto?" Ma ɓe jooɗii ka sera ɓe inni, "He ka diina Muhammadu senndi en." Allah wi, "Oye, ko onon addi lancuru, onon saliiɓe Allah ɓen." Muhammad noddi ɓe faade e konngol, "تعالوا إلى كلمة", are e konngol, "سواء بيننا وبينكم", konngol ngol no fonni hakkunde amen e mooɗon. Eɗen fota tere e maggol. "لا إله إلا الله", mooɓi yimɓe. Si tawi noon "لا إله إلا الله" lanci, aray ko "لا إله إلا الله" lanci, ka ko yimɓe ɓen lanci? Aray ko julɓe ɓen lanci. O lancuru julɓe hannde na diina kan addi ɗum. Ko jikkuuji maɓɓe ɗin addi ɗum. Ɗon anndi fii yo neɗɗo añe, añu mo tun. Fii yo añe, añu mo tun. Fii yo doge, cukko mo tun. Jooni non ɓe wi'i julɓe ɓen si 10 no ɗo, si gooto raɗaama tawi na bone makko o raɗoraa, o nin tun o raɗoraa, haray julɓe ɓen ɗuytorii doole gooto ka. Si jeenayo yehi accii gooto, on gooto ɗon ko honɗum o gaynta? Hannde kadi o gaynta fus. Ɓen jeenayo ɗon kadi ko non ɓe sottondiroyta haa ɓe fof e maɓɓe ɓe wona gooto gooto. Karamokooɓe jonni misal e qissaaji ɗiɗi. Mawɗo hewtuno ka maaya, min salafil umma. Mo mari ɓiɓɓe njeeɗiɗo, o noddi ɓe, o wi'i, "Aree mi waajo on no wonirton ɓaawo am. Jogitee Qur'aana e sunna, wota on ndaaru ko gaño wowlata on." Ɓe wi'i, "Men faami." O wi'i, "Ko honno non gerdoton e ɗum?" Ɓe wi'i, "Ko honno men gerdata haa men ñiiɓa e Qur'aana e sunna?" O wi'i, "Yahee heloyon kewe, mo bee mon hela kewal adda." Mo bee yahi heli kewal addi, jonni mawɗo on. Mawɗo inni jogo ɗon. Mo bee jogii kewal mum, mawɗo inni mo bee yo heli ngal jogii ngal. Mo bee nangi kewal mum heli. Mawɗo inni hayke, ko heli kon alaa nafa, gaynta fusande kadi. Addoyee kadi mo bee kewal. Ɓe addoyi mo bee kadi kewal, mawɗo inni haɓɓindiranee lan ɗe kewe jeeɗiɗi. Ɓe haɓɓindiri ɗe. O wi'i, "Jonnee ɓurɗo doole on, o helida ɗe jeeɗiɗi." On eti haa ronki, wi'i, "Baaba, mi ronku." Mawɗo inni, "Waɗee feccere mon, helbo ɗon ɗe ndaaron so on waaway helde." Ɓe eti, ɓe wi'i, "Men ronku." Mawɗo inni, "Onon jeeɗiɗo, nangee kewe mon ɗe jeeɗiɗi helon ɗe. Wano mo bee mon helirno kewal mum non." Ɓe eti haa ɓe ngaɓɓindi, ɓe wi'i, "Men ronku." Mawɓe maaki, "Si on wayi waɗeya kewe jeeɗiɗi, kewum bee feere, ayɓe mum ɓen heliray on ni gooto gooto. So on wayi waɗee ɗo kewe jeeɗiɗi ka mooɓi ɗo, gaño mo waawantaa on goɗɗum." Mana al ittihadu quwwa, pottal e jogondiral ko doole. Mi filli kadi fii no anndora, karamokoojo goo wi'eteeɗo Iyas, kana hakiman, mufakkiran jalilan, karamokoojo no joginoo faamu, mo waajo yimɓe saare e khutba, o addi qissa na'i, na'i ga'i tati wonnooɗi e dingira. Ngayuuji ɗin haldi ka buruure fii no ñaamira na'i ɗin. Kono ko ngayuuje tati kadi. Ngayuuji ɗin tawi ngayuuji tati contre ga'i tati, ɗon wona e piiro ko Allah anndi on mbo gañoyto. Ngayuuje ɗe a ɗiɗi immini ngayuuri goo, yahu multana en ɗi ga'i ɗo tati haa ɗi seeda. Si ɗi seedi e ñaamiray ɗi gooti goo. Naj, ngaari ngaari. E ñaamiray ɗi ngaari ngaari. Ni ngayuuri ɗon molti ari ka dingira. No ndi hewturno, ngayuuri ni hewtun ga'i ɗin immi dari. Ngayu inni yaafe, min na gere addi lan ɗo. Ga'i no mokombinaade. Yaafe yandi min na gere. Ana ji'tu bis salam. Min ko ɓuttu addi lan ɗo, ko en maako ɗu tun. Ji'tukum nasihan. Mi ari miɗo laaɓana on reedu. Ko gayuuje ɗen ka ɓaawo fello ɗo, ɗe haldani on. Ɗum non haray so newnani lan, mi sowndoro on gooto gooto ko ɗi wi'i kon. Si na'i ɗin salino nden ñande, ɗi daɗayno. Kono nagge bee wi'a warɗo sownɗaa lan. Ngayuuri ndin pooɗi danewe ngen naɓi ka sera ɗa wi'i, "Hey, e wattan tun haqqil nani, a faami piiji ɗin?" Yo, ngen ɗo yehi. Ngayu noddi ɓalewe ngen, wolanaari nge ko wolani danewe ngen. Wi'i, "Hey, ko ayyo ɓalewe. Ngayuuji ɗin si ari ɗo, nge danewe ɗa. Ko nge hollata ngayuuji ɗin ka wonɗo, hinge jalbi panndi. Haldidu e boɗewe ngen, newna non lan mi ñaama nge ɗo, nge potto hakkunde mum. On tuman si niɓɓiti, ngayu hiyata on, onon hiɗon niɓɓiti." Ngayu wolani ɗum kadi boɗewe ngen. Boɗewe ngen e ɓalewe ngen pottondiri ɗa haldi, newni yo ngayu ñaamu danewe ngen. Ngayu ñaami ngen ɗon. Hooti. Wi'i ngayuuji ɗin habbe tun doole ɗen no heddi marra wahida. Quwwatuhum marra wahida. Ba'da marra sanudammiruha. Si mi yehiti laawol, hara en lanniiɗi. Ngayuuri ndin arte kadi wi'i, "Ɓalewe, hanki jemma fuu ngayu no jindude ɗo, ɗi yaari on. Si na wonge no ton, ngen ɗon no seeɓi ndarnde." Nge wi'i no way wasi, nge yi'uno ko wojji seeɗa. Jon non hande jemma ɗi artay. Newnanan mi ñaama nge boɗewe ɗo heddoɗa an tun. Haray ɗon, si ɗi ari ɗi yiyataama. Ɓalewe nge wi'i mi newni. Ngayu ñaami boɗewe ngen. Ngayu e wi'i, ngayuuji heddi ɗin jooni hay so on jokka Allah, min tun mi addanoyay on teewu. Ɓay ko woote heddi ton. Nge ari nge waali ka sera, inge habbitaade. Ngayuuri ndin no habbiti seeɗa tun, ɗa anndi ngayu si weelaama unsoto. Ngayuuri ndin unsi tun nagge nge ni waddoyi. Ñaamugol langol no newi. Mi ñaamanooma gila ñande siɓɓe am ɓe ɗiɗo ñaama. Ko ñande danewe ngen ñaama, mi fuɗɗa ñaameede. Ñande boɗewe ngen ñaama, mi gayna ñaameede. Waɗu doyi. Mana al insanu bi akhihi yaqum. Neɗɗo ko musiɗɗo mum darotta. Si tawi a weeɓitay siɓɓe ma ɓen e nambara, sortaɗo wo gooto wolata, naɓaɗo wo gooto jokkitata, ko non sortirte gooto gooto, haa ñande go ara ko sorte ala. Haa no woniri? Pullo Fuuta wi, sa yi colum e hoore immo ma, wi colum immo e hoore amin. Sortirte gooto gooto, haa ñande go ara gaynama sortede. Donc, julɓe ɓen no haani wonde ko wiyete bloc. Ɓe jogodira. Ɗum woni aranun ɗum e ko oɗo hadis janni en. Hadis on janni en kadi, wa an yakuna al muslimuna kal jasadil wahid. Julɓe ɓen no duwa wawde wa ɓandu woturu. Lurre ɗe no gagoy, lurre ka finde, lurre ka calɗi, lurre ka huwwondire ka jikkuji, lurre ka faaleji. Wano ɗe lurre arde ka politique, ɗe yiyoton fof ka politique, ko lurre e faale, wona lurre diina few. Oɗo no wawi wonde ɗum ɗa, wona on ɗum ɗa, hara fus lorrari hay goto e mum. Ko lurre ɗen ka diina wiyete no fecci pecce ɗiɗi. Lurre cate e lurre finde. Lurre ɗen ka finde, si a serti e julɗo musidɗo ma ɗon, haray on serti e diina. Kono hay ɗon e hoore mum, si tawi na fi diina yani, iɗo wawi naɓidude. A wawi mo hisinde awa. Wona wasi on golliday jokkondiron. O sahibul hawa, sahibul bid'a. Kono kan, ko ya hisinmo, o hisine. Ta bonnanmo, wota o bonnane. Wota weɓitumo e nambara, wota o weɓite e nambara. Ta accidumo e tana, wota o accide e tana. Sabu on ɗum, kaka diina ɗon sertuɗon, ka enɗan hiɗon jeydi, ka hoggo hiɗon hoddi. Amma lurre ɗen ka cate, fil furu, ɗen ɗon moƴƴuɓe aranɓe wuuriduno e majje. Moƴƴuɓe aranɓe wuuriduno e ɗen. Tawayde wona ka lasli diina jeeya. Si ɗen ɗon lanci tun hakkunde julɓe, haray julɓe ɓen ɓe laatike jofooɓe. Donc o hadis mo janni julɓe ɓe, ɓe wonu ɓandu woturu, wan Nelaaɗo makirno non, julɗo wonande julɗo no waywa maadi ɗin. Ndaare birkiije ɗen ko ndeeɗa, tambi ndeeɗa, ndeeɗa kadi ñoƴƴiti ndeeɗa, fiyota nde sorto. Al bunyani, yashuddu ba'duhu ba'dan. Ɓe maaki, "Walizalika naha an kulli ma yukaddiru hadha al maqsud." Ko ɗum waɗi Islaamu rentini en e kala ko bonnitata, ko helata itta nde faanande Islaamu ɗo, yo julɓe ɓe wonu hunde wotere. Ko ɗum waɗi ñoore harmi, ko ɗum waɗi fenaande harmi, ko ɗum waɗi jattugol harmi, kansum harmi, gañanindi harmi, konnondiral harmi. Par ce que ɗum ɗo fof bonnay jogondiral julɓe ɓen. En faamondiri? Ɓe wi, "Wa fi hadha al hadis yaqulu Rasul sallam, la tahasadu." Ndaare Nelaaɗo maaki nde o hadis, o taw haasondiri. Ɓe wi, "Al hasadu hasadani." Ngayngu ko ɗiɗi. Al hasadu al khafi wal hasadu al ghaliz, al aswad. Ngayngu, ngañanindi ko ɗiɗi. Ko foygitingu e ɓalewu ngun kirum. Ko ngu woni foygitingu. Allah waɗana goɗɗo moƴƴere, hara ko yiɗunoɗa, a weltaki ko heɓi moƴƴere nden kon, sago ma ko an jogotonone. A hara ngal gandal o ko min marno ngal, e hara ndi jawdi o ko min marno ndi, hara andu o welu ɓandu hara ko min nun, hara ngu laamu o ko min nun, ko gañanini nun. Ka, sabu okkorɗo mo no wawma okkorde hara jaɓitare e juuɗe makko ka. Ko ngayngu non. Ko hongu woni ngayngu ɓalehun ngun? Ah, hara Allah jaɓitayno ko jonni mo ɗo bonnita fop. Andi ɗum na ya hendo, na e goɗɗo go hendo. Ngun ɗon ko ɓalewu kirum. Ah, hara Allah jaɓitayno ndi jawdi o okkalan. Eyo. Sitta ɗon. Kono hara Allah bonnayno ndi jawdi o, andi wona ya hendo, wona yo luttir. Yimɓe men hewɓe ko non wayi. Ɓe yahata ɓe waɗa torare Allah fi yo ɓiɓɓe maɓɓe heɓu. Ɓe yahay ɓe dafoya ɓiɓɓe musidɓe maɓɓe ɓen fi yo ɓe bonire. Wona mo mum on on tigi yiɗani moƴƴere, wona mo Allah waɗani on on tigi yiɗani moƴƴere. Ngun ɗon ko ngayngu ɓalewu non, ngu ñaama e diina goɗɗo. Nelaaɗo ɓe jami kisoni mum maaki, "Al hasadu ya'kulu al hasanat kama ta'kulu an-naru al hatab." Ñaamira e moƴƴereji goɗɗo, wano yiite si naati e hollande no ñaamirta carmalɗe ɗen non. Donc, e reenoto e ko wiyete kon haasidaaku, ngayngu. Wala tanajashu, najashu on, ɓe firi ɗum wo ko argol jooni, wiyen jooni, wiya Cheikh Madi ɗo no yeeyude, no mari dammol, no yeeyude ngol 1 million. Miɗa andi ko 1 million o acciri ngol, soodoowo ara. Fii tun wota o soodan mo, mi ara min na ko 1 500 000. Zi on ko 8000 woni yeeyde. Fii wota wonu mi salaaki yeeyangol mo ko ɗo soodoowo soodaari, mi inna ko 10 000. On ɗon feƴƴa. Soggirgol yimɓe ɓen gaay goɗɗo nawra nokku goo alhaali. Ɗum ko huunde harmunde, ko ɓuri jogaade o jikku ɗo e yimɓe ɓen fop, ko julaaɓe ɓen. Julaaɓe ɓen ɓe wi'i, "An-najshu istisaratu shay'i, wan najshu fil bay'i." Ay ɓe wi'i, misal ngal ka commerce ɓe jonni. Ɓe wi'i ka ngeygu ko wiyetee najshu, az-ziyadatu fi samani sil'a. Ko waɗugol ɓeydaari e prix marchandise on. Fii hen ɗum, wa huwa la yuridu shira'aha, walakin liyasma'ahu ghayruhu. O faandaaki soodugol, ko fii yo ɗimmo makko nanu ɗum hara araari soodi. Maanaa bonnangol julaajo on piriiji ɗi o waɗi ɗin. Wa hadhihi al-mas'ala tajri fi simsar, démarcheur ɓe ɓen. Eyo, anndi Islam a memay tun hay si ko ben ma jogi ella on, Islam pooɗay mo ɓanna. Ko an anndi no wowlirta. Kono be o ɓatto. Démarcheur ɓe ɓen, on anndi démarcheur jo jooni, Ceerno Ibrahima no luwinde chambre mum on 500 000. Surtout démarcheur ɓe men Lagine ɓen, kamɓe ɓe créé haa ɓe heɓi lewru e nder ko ɓe jeya. Lebbi ɗin 12 ko Allah jeyi. Luwaasi lebbi ɗin 12 ko jon suudu. Ɓe créé kamɓe lewru ɗon ndu alaa. Parce que ene yoɓuɗo fii 12 mois on, yoɓi fii lewru kadi, hitaande ko lebbi jelu? Ko 12 mois. Ene jon suudu ɗuytante jonne 11 mois, o woyi ka, ko 12 mois hendoto, démarcheur kadi hendo lewru. On anndi ɓe moƴƴini lewru ndu alaa fenaande ko ɗon haaɗi. Ko harmi kon e bani Adama ko haan ɗon, ɗaɓɓirgol jawdi ko alaa. La tabi'u ma laysa indakum, woto on yeeyu ko on jeyaa. O waɗi prix. Ko ɓuri hulɓinaade ɗum kadi, démarcheur ɓe ɓe Lagine ɗo, jon suudu si wi 500 000 ɓe innay no, o chambre fewndo sa jonniri mo 900 000 mi heɓay ƴettoowo. Kala no woniri. Fii hen ɗum, imo mari lewru ndu o moƴƴinani hoore makko ndu Allah harmini. Imo ɗaɓɓande ndu 400 000 ko ɓeydi hoore jon suudu. Jon suudu ina, eywa, ella alaa, kan kadi ko buuɗi o faala. Ana si tawi a heɓay ella alaa. Ko non cuuɗi ɗin sattiri ka men Lagine ɗo. Ko démarcheur ɓen tigi, ko kamɓe woni gonfle de prix ji ɗi. Wallahi, hay si baaben en no e nder muɗum ko kamɓe wiya. Ko naafi non ɓen ɗon kam faatinoke. On faami, hande kadi ko siɓɓe on tigi heddi nder ton. Démarcheur yaagal no wona warreede non ka men ɗo, mo maayi e mum, o maayi mayde bonde. Wallahi, billahi, tallahi. Kala mayɗo e démarcheur yaagal ka men ɗo, o maayi fi suhut. Ɗum wota lanndita hay si ko almaami on. Ɓay non jooni almaamiiɓe naati, salliiɓe naati, mawɓe musidde naati, jooni fof no nder ton no yeeya tun ko jeyaa. Donc, ko ɗum ni, an najshu, ko argol waɗa prix, ŋeerina prix huunde. Nelaaɗo maaki, woto on waɗu ɗum. Ɓe wi'i, "Wala tabaghadu", woto on añindir, al bughdu fil qalbi wa huwa al karahiya. Ko añugol neɗɗo, hara eɗa añi mo, mo mettire nin, ko ɗum waɗ ma. A añira o fii ko gujjo, eɗa waawi wiide kaari ɓay no wujja o no mettira lan sabu nguya o. Kono e kaari no metta lan fii ko maninkaajo, a heɓi problème ka Allah. Kaari no mettira lan fii ko pullo, a heɓi problème ka Allah. Imo mettira lan ɓay ko mo hirnaange Fuuta, maa ko mo funnaange, a heɓi problème. Ko ɗum wiyetee al bughdu. Goɗɗo añetaake fii ko Allah waɗi mo. Ko ella mo wondi on añete e makko. Ñande o wallini ella on wo ɓannitaa mo. Si ko gujjo so tuubi nguya ɓannitaa mo. Si ko fenoowo so wallini fenaande ɓannitaa mo. Kono si ko kanko tigi añuɗaa, a ƴettataa mo hannde kadi. Wurin a ndaarantaa mo moƴƴere. Kala mo añuɗaa ka ɓernde ma, a yi'antaa mo moƴƴere. Ko ɗum waɗi julɗo añetaake. Nelaaɗo sallam no mi yewti nder hadiisi goo, kala añuɗo julɗo, Allah añirii mo sabu ko añi julɗo on kon. Yawmal qiyaama ka ñaawoore Allah wi'a e añino mo an on, alaa min kadi kam yiɗe. Laaɓi pos. Wala tadabaru, woto on huccindir, al mudabaratu hiya al i'radu, ko ɗurnagol siɗɗo mum, itta haqqil ma e julɗo musiɗɗo ma. So on kay ka makko a wattantaa haqqil. O nawnay o waalo a anndataa, o wattine ɗon kon kawtal hara a anndaa hara kon siɓɓe. Ma o ara e maaɗa, o arda e yewtere hittunde, ɗurnoɗaa mo. No waawi wonde, karamokooɓe wi no sella e toɓɓere wootere, hara humpitorike mo bone, ɓernde ma sokanike mo. Kono ɗum kadi wota ɗaw mo laaɓal reedu. So wi'e korija honɗum mi waɗ ma, wi'a hey. Ko wonaɗaa wi'eede ko ngayni lan mettude. Mi yiɗaa siɗɗo am wano wawɗaa non. Ɗum haray a ñawnday mo woni. Fii no anndira. Wala yabi'u ba'dukum ala bay'i ba'din on, Hadha mislu ma marra fi najshi. Ɓe wi ɗum ɗo no waywa ka najashu on ɗa, najshu on. Ko argol ballo goɗɗo, joni oɗa no yodde prix, oya wiya accanan 100 000, oya wiya wallahi a wattay 50 000. Na ɗum mi yeyata. Min mi ara min na bon, min mi jaɓi, min mi yeyete 100 000. Sodowo ko ɗum watta? O wiya yawa yaafo joni mi heɓi mo en prix ka. Ɗum ko hunde harmunde. O hani noon ko ɗum woni ka marché ji men. Arɗo mi ɗuwitante, arɗo, arɗo, arga. Hey, viens ici, viens. Ay gono dari no ɓuucoro goɗɗo en, en jaatotoɗo rewɓe. Hey, viens. Aɗon waɗa nin no ina kam. Viens, arɗo. Mi ɗuwitante 1000 francs, mi ɗuwitante 10 000. Ɗum ɗo wattake. Woni ko leydi yeyete, woni ko suudu, woni ko maakiti saadaɗo, woni kala hunde. Ko ya potto haa si ɓe faamondiraari few. Wiyamo, "On fottaari," o innayi o sallan ɗuwitande. O jeli yoɓuɗa, mi yoɓimo 100 000. A waaro min mi accante. Ɓe gayni ɗi. Kazalik ƴamal kadi ko noon, si goɗɗo fuɗɗike ƴamude, no harmi toragol on wonaɗo ƴamede ɗon, haan Allah laatina ma firta. Si ɓe firti on tuma, eɗa waawi toraade. Ɗum ɗo fof ko fiyen ɗum, kala mo waɗɗa ɗum, kala mo balliɗa o añete. Islam noon ko yiɗi ko en yiɗindir. Hein? Kala añuɗo male o lorrete. So heɓi tun feere o lorrete, ma o accide e lorra ma. So yiɗima tun o nafete. So heɓaari feere nafugol ma tun, o duñante lorra o pottina ka. Islam noon ko en yiɗindir faala. O wi wota goɗɗo mon yeyore ngey goɗɗo, "Wa kunu ibadallahi ikhwanan," wone siɓɓe, jiyaaɓe Allah siɓɓe, wano Allah wirno noon, "Innamal mu'minuna ikhwa." Julɓe ɓen ko musiɓɓe. Julɓe ɓen ko siɓɓe feere wo ala. Al muslimu akhul muslim, ɓe maaki julɗo ko siɗɗo julɗo. Ɗum no firti aya on, "Innamal mu'minuna ikhwa." La yazlimuhu, julɗo toñata julɗo. Ɓe wi wo azulmu wa wad'u shay'i fi ghayri mawdi'ihi. Ko wiyete tooñe, ko waɗugol huunde kade haanaka waɗeede. So a waɗi huunde kade duwaka waɗeede, a waɗi tooñe. Tooñe noon ko tati. Ko tooñugol Allah, e tooñindirgol jiyaaɓe ɓen, e tooñitagol. Wiye zulmul abdi li rabbihi, wa zulmul abdi li ghayrihi, wa zulmul abdi li nafsihi. Ko honno Allah tooñirte? Ko shirkangol mo e yeddugol mo. Seede mum Allah wi ka suratu Luqman, "Inna shirka la zulmun azim." Ko tooñe mawɗe wiyete shirku. Allah tooñaama. Ko honɗum woni tooñindirgol ngol hakkunde men? Ko ɗi wiyaaɗi en accuɗo o waɗidiren ɗi hara en tooñindiri. Hara en tooñindiri. Ko honno jiyaaɗo Allah tooñirta hoore mum? Sayyidina Ali amaaki, "Ajibtu min man yahlik wan najatu ma'ahu." Wa qila man najat? Qala al istighfaru. Sayyidina Ali amaaki, "Mi ngalɗi e neɗɗo halkiiɗo, tawi ko dandaynomo halkaare kono takko makko ɗon." Ɓe wi ko honɗum dandata goɗɗo halkaare? O wi ko tuubugol insino. Bi maana si a tuubaari boneji ɗi wonɗa wadde ɗin, a tooñi wonki maaki. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Yani tooñugol hoore mum ko angal tuubugol. Ɓay en fof ko en bonnooɓe. Kullu ibni Adama khatta'un. Kala ko bonnuɗen ko en insinotoroɗen Allah yaafoyi, si en waɗaari ɗum en lorray wonki men kin, ko ruuhu men on. Ɗum ɗo fof ko tooñe, Allah wi wota on waɗu ɗum. Wala yakdhibhu, wala yakhzulhu. Nelaaɗo maaki julɗo wota woppu julɗo. Ko on woni ɗum? Idha ra'ahu yuhanu. Si julɗo yii julɗo no hoyne, wota o accu ɗum e koyeran on. Wa idha ra'a akhahu yudarru. So yii julɗo musiɗɗo makko no lorre, wota o accu ɗum e lorra kan. Ɗum woni wi'ugol min ko maapinilan fewndo ɗo ka saare ɗo ko hoore am. Kono le wuri ɗen ka. Goɗɗo jattete hara eɗen waawi mo fuutinde few. Wi'en, "Ah, ko an anndi ko yaltini buuɗi e yaasi." Ɗum a gerda e mum toon. Donc, ɗum noon ko huunde nde laɓaaka. O wi, "Wala yakdhibhu," wota o fenu e dow makko. Ay, "Wala tukdhib alayhi." Wota o jaɓu fenaande e dow julɗo musiɗɗo makko. Anndi si tawi goɗɗo ari no fende hoore goɗɗo, a wi ta fillo ɗum. On na non wayi. An a wowla e hoore makko, o woyi. Ta jaɓu fenaande ñiiɓa e hoore musiɗɗo ma julɗo. Haala yalti Madina. Tawi ka semmikin ka wowlaama e hoore sahaabaajo Nelaaɗo. Seydina Abubakar ɓurɗo moƴƴude e mofte ɗen on. Ɓay anndike. Wowlaaɗo on dogi ari ka Nelaaɗo, wi Nelaaɗo ko kaari goɗɗo wowli lan. Tefane lan ma toro ɗon Allah yo Jibril addu waayu e dow makko. Seydina Abubakar reedu mum taƴi ka ɓe tooli ɗon. Iɓe felliti si Allah, si Nelaaɗo wi yo Allah feññin ko hombo, aya cippoto. Seydina Abubakar ɓe meeɗa anndude gorko on, ɓe immi ɓe inni ko min wowli. Ɓe ronditi bone on. Nelaaɗo moosi, ɓe maaki, "Wallahi, ma misluka yaf'alu dhalika ya Aba Bakrin." Sifa ma watta ɗum. Seydina Umar immi o wi'a ko min, ko min woni fenaande e hoore makko. Ɗum ɗon ɓe anndaay ko wona woolen. Yani ko ta tefe tun haa julɗo wirto awa. Eɗen waawiri nin, na eɗen juulude, ko aljanna on mo faalaɗen, ko mo Américain ɓe ɓe moƴƴini on, ko mo Allah on ka. Mo ɓe faalano on, ko on faalaɗen, kono en alaa waawirde no ɓe waawirno non. Moƴƴuɓe aranɓe ɓen ɓe rondotono ella goɗɗo fii yo kanko yo surro, kamɓe ɓe yana. Enen kaka julɗo wunoto tun, en no waaña tun ka terrasse en mo waalo. Ɗum diina kan ka yurmiri en haa feƴƴiti keerol. O wi'i, "Wala yahqirhu", julɗo jaasinta julɗo. Ay, la tuqallilu min sha'nihi. Julɗo fanɗinta fiyaake julɗo. Ittata bote, no pular ngal wi'irta non, e julɗo musiɗɗo mum. Julɗo wiyetaake kun, julɗo wiyetaake ngel. Ha, haray a jaasini mo. Ka pular ɗum ɗo no annda ko hoyre. Si a soodi dolekke ma, a paasi mo haa moƴƴa wattike goɗɗo, eni ndaari dolu kun kaari, on sonkay ka, on sonkata. Ɗum no hay si ko fanɗu kun on haɓay ka. So o wii dolokil, a wiyay ta fillo ɗum. Si tawi non a wii dolokun goɗɗo, dolokun on haɓi, si a wii mo kun non, ma a wii mo ngil. Parce que kala ko wiya ngil kon haray no naɓira ka ngal haqqil. Kulli ngil ari. Ka, ko kullil. Si wiyaama kun, ko jaasi, ko la, shay'un la khayra fihi, moƴƴere alaa e mum. Julɗo no haani reenaade ɗum, ngal ɗenngal en torike Allah, Allah reenan en ngal. Wala yahqiru, o jaasinta julɗo musiɗɗo makko, sabu ɓe wi'i, "Rubba ash'asha madfu'in bil abwabi, law aqsama ala Allahi la abarrahu." Maaku Nelaaɗo hulɓiniiɗo. Ɓe maaki heewi neɗɗo funngitiiɗo, raɗeteeɗo ka dambuɗe yimɓe ɓen. Mo dari wo ka dambugal o muyi e pottano lan ɗo. Nelaaɗo maaki, "Mi woondiri Allah, ko tori Allah, wo Allah ɗigganay mo." Ɓen no e meɗen. En faami nde yewtere? Allah no tagi e jiyaaɓe makko, funngitiiɓe, ɓe alaa conci moƴƴi, mo ɓe dari e dambugal mo, ɓe wi'a feƴƴu. Tawa ko ɓe wolani Allah wo waɗay. En faamondirde? Jooni, sifa ɓen aray puusaaɓe, potto ɗo goyta beebine jooni. O wi'a Allah, ayi, anndi o ko jawdi mum ndin hoolori. Allah wi'a honɗum fa Allah? Inna Allah ɓay mo mari jawdi, Allah regilii mo. O perda net. Sabu jeyaaɗo Allah mo hawri e mum. E kadi ɓe wi'i uyubu nas, ayibeeji yimɓe ɓen, kala cukkiiɗo ɗi, Allah liilay mo ayibe. Yaawa ma neeɓa, Allah wirtay mo. Kala wirtoowo yimɓe, Allah wirtay mo. Kala saakitoowo ellaaji yimɓe, o surrotaako. O surrotaako haa o maaya. Rubba ash'asha madfu'in bil abwabi, law aqsama ala Allahi la abarrahu. Heewi neɗɗo funngitiiɗo, raɗeteeɗo e dambuɗe yimɓe, tawata si o jeeji Allah, o holli Allah tun, Allah ɗigganay mo, waɗanay mo ko o wi'i kon. Allah no mari ɓen jiyaaɓe. Ko ɗum waɗi na en jaasin hay gooto. Na en ittu bote hay gooto. On tuma ɓe sakkitori hadis on honɗum? Ɓe maaki, "At-taqwa hahuna." Ko ko wonɗen wolde fof kulol Allah ko ɗo. Ko hombo woni Islaamu jaɓanta? Ko ɓe wiyooɓe diina no ka ɓernde. Diina ka ka ɓernde. Jooni ara tawa debbo no haddi sarvi tun han ka hoore koppi ga, no waɗi débardeur. Ka ɓaawo kuur no uggi ɗon e leggal no wuppa. Wiya mo, "Bandiraawo, an kadi suuɗu ɓanndu ma nden." A diina ka ka ɓernde. On ɗon non ka alaa ka ɓernde makko. Si naa ɗum o jaɓayno ko wiɗaa kon ɗon ka, ɓay Allah no wi'a sonnaajo maru ɓanndu mum ɗum. Tawa goɗɗo dari no yenna neene mum e ben mum. Wi'a accu, o wi'a a diina ka ka ɓernde. On ɗon ka alaa ka ɓernde. Tawa goɗɗo no kupa carte no juuleede, wi'a ma en juule mo, ina ko Allah anndi moƴƴo. Hii, kono an ka bonɗo. Ayi, donc no mari mesure ji, piiji ɗin fof no mari mesure ka diina. Nelaaɗo maaki kulol Allah ngol ko ɗo. E wano ɓe yewtirno non e hadis, ɓe maaki Allah ndaarata mbaadi mon, Allah ndaarata jawle mon, Allah ndaarata ɓornateeriji mon, Allah ko ndaarta ko ɓerɗe mon e golle mon. Innama yanzuru ila a'malikum, ila qulubikum wa a'malikum. E ko ɗum waɗi ɓe sakkitori honɗum e hadis on, ɓe maaki kullul muslim bi hasbi imri'in, yoni neɗɗo mina sharri bone an yahqira akhahul muslim. Yoni neɗɗo nambara ka Allah nde o jaasini julɗo musiɗɗo makko. O itti bote makko. Kullul muslimi alal muslimi haramun. Julɗo fof e dow julɗo. Ko ko arata ɗo no harmi, no harmi. Si ɗum no e juuɗe julɗo, no harman ma memugol. Si nara kanko weeɓitan ma. Damuhu, ƴiiƴan julɗo, memetaake si nara ko an babil qisas. Si julɗo barmini goɗɗo, barminaaɗo wi mi accata, ko ɓe yaw ka tribunal Islam o barmintine. Rufugol mo ƴiiƴan dagike. Kono ɗum kadi na an e mi watta ɗum, ko qaadi on, juge on. Ko tribunal on kondanata mo, o barmine. So taƴi nowru goɗɗo, nowru makko taƴe. So barmini mo, o barmine. Wal juruha qisas. Ma o ittine diya ƴiiƴan ɗan, oya jaɓa ɗum ɗon muñño. Ƴiiƴan julɗo rufetaake. Ɓay noon no woodi fiɗooɓe on tigi o nawna haa o maaya. Dabareeji e ko waywa mum. Hara hatta ɗum juulay kadi hooray, hajjoyay kadi arta. No dabi yimɓe, no fiɗuno goɗɗo on, no waali alaa memminaade. No daro kadi wiya Allahu Akbar. Si hewti du'agol kadi ɓe inna ɓen yo du'o, Ceerno kaari du'ane en. Hara fof no anndi ko fiɗoowo yimɓe. Donc, alhaaliji men ɗi no yurmi. Wa maaluhu, e jawdi makko ndi. Jawdi julɗo no harmani julɗo, sina hara o ƴettu o okki mo, ma o ñawli mo ko huntira haaju, ma bonira mo e nder golle. O halfina mo, wujje ma yeebo. Naam, ɗum ɗon haray Islam no jaɓi yo ɓe jooɗo ɓe yewta fii mum, imma o yaafo okka, ma o ya ndaara no yoɓitirra. Wa irduhu, e dambe makko ɗen. Ko wiyetee dambe neɗɗo, ko neɗɗanke fof ko yiɗi ko teddungal e ɓanteede. Gooto yiɗaa jaasineede e liɓeede. Kala ka iwtiranɗaa mo tawi o yanay, haray a memi dambe ɗen. Ndaaru tun, so a memi fijiri debbo goɗɗo, haray a memi jongalle ɗen. So a fijiri mo ɓiɗɗo debbo, a memi dambe makko ɗen. So a debbo a fijiri ɓiɗɗo makko gorko, a memi mo. Sabu o addanay mo woni tuundi ka iwdi makko. Donc, ɗuɗi dambe goɗɗo fijirtaake, ma yennida mo e leñol, hoynida mo e leñol. On nganndi Islam no hela dewgal, sabu goɗɗo no yennidi ɓeyngu mum e gorol mum ngol, ko puloyata ɓii, ɓii hakkaaɓe, ɓii huɗaaɓe. Si on debbo ɗo wi'i, "Hannde kadi mi jooɗantaako on gorko," si mo faalaa yo wondir Makka e Madina, o accitata. Yeesooɓe diina ɓen no waawi mo jaɓtude. Ɓii on yennirtaake, ɗum ko hoyre dambe non. Ko sifa ɗin fof woni nder hadis on ɗo, ƴiiƴan goɗɗo no harmani julɗo, jawdi makko e dambe makko. Rawahu Muslim, ko Imam Muslim filli hadis on ka sellude maɓɓe. Hadiseeje 4000 goɗɗum ko woni kon ton fop, ɗe fop ko ɗe selluɗe. Ɓe nay kullu hadisin rawahu shaykhani fa min babi sihahi yu'addu. Kala hadis mo wi'uɗa ka Bukhari e Muslim, kontumo ko hadiseeje selluɗe. Hadha billahi tawfiq. Salli Allahumma ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.